mindare ummatore hauti hado e bilarde mi jonda do bi yidi mi anda dum on feta jonda to alhamdulillah mi be ni mokkal jamaare na e Allah waddi do do yechango neddo indin do gondo de leddi Nigeria wato gondo do secretary general Ibrahim Babangida na mo himbe gadi garkuwa e mudu jabi shede do banko na to e wodi dum yare de o ardi kambe ummi yechi go be konai fulbe leddi ko leddi south fu na do yigo dum ko wadata ko lati kude bonde na be kauti fulbe bi fu himbe fulbe gonno gada golleji bondi bondi de fu na to kan wadi min gari do min jodi min leddi min noddi jamaare am fu dede di yorba do do yigo min kolla mino fulbe ni Allah tagi min e golleji amin latidi golle bodde de min doni anna boy na min donude daga e mamira mamira de haroro go hande daga nyande bo min jodi min golle golleji di golleji latidi gadde di nyawrugo yeso leedi fu na ti duniya la hande to jada leedi duniya to wiba golle nakke no na atawa duro no ko mo nagge atawa na dum de latido mo wala mahalli ko wala biya dum do e mo wodi din ciga e harakaaji ma to kanyo wadi min gidi min gardo min jodo min kobla be gabbe demde de yigo ko nay fulbe min torobe gam Allah ni e turto to be kocha e ani ay wadi gade di be ko nay fulbe now e ko kamin kawtal hore now gan jonde jam leedi now gam bo shugabajo men mo leedi hande ko wadi andi fullo now mo wodi bo hanko ma gesa ma ko kam durta now kanayi now to non ma min ma fulbe tunda Allah waddi mo min nana beldu jona ko shugabajo amin min ma e nana beldu min hokka goyo mbaya laamu makko yaha dede no yidira gam e min tabbitin ma jolle leddi Nigeria do yeso to dum jode ke ni fulbe ke bin no gidi matalaaji di di ratugo su himbe golla keba golla dulla golla to ni fulbe accama e jodi dabbaaji mo e yodi jam to golle kam de ke e hadde kon himbe ma no rafte heba ka to golle to amma an dum won a larata handi gomnati won kam fulbe ko min gidi ni gomnati hakkilana aikiji didi min gadata didi amin di durande hande in gomnati hakkilani wato ngo ni do durdude na durdude de ide goduno daga arande daga zaman ko nasara ko titi lamu durdude gadama amma hande durdude de de gala de tabu remobe ko company di mawdi ko labi mawdi fu tetidi durdude de gala gomnati sokko rara kundiji din di gadaade daga arande dum tetita durdude de do hokkita fulbe jodo dura nay mu en go won don den nan ballangal do jande bibbe fulbe e ballangal do maganiji di zaman dum wadanta na dabbaji di futo di keba ma to alhamdulillah kullo kam no yoroto wi lalle ka hedi biyam bukata e lamu bandum shugaba Buhari to sabo non e min torto jamaare be be min gondi be gada muyal ni e min tabbitini shugabaji o gollo wada e bo dum ko hoci alkawal yigo o gollane leje fu wala pullo tan hay qabila fu hori fu o gollane o gollane dum Allah jeni ay ki bo fu no heba e martaba ko mon e durugol e nebbam e demal dum fu ko anda to Allah jeni dum meme ko ina to kanjo min torto hadin kay dum e hadin kay gomnati e leño gongol ni do ko en do be gadna mi muya to be konani inshallah min toro e to so ka so ma ja to so ka ma ja